assalamu alaikum jama'a julbe mi salmini mo kala ko hiwontiri ko min nene ummusu wadi hito ko kumpita suka anno majjirimi mo jodi France me giba men wayri humpondirde hebi hitande himo inne Thierno Oumar BARRY babe makko no make mamadou boy BARRY haray lan tori julbe Allah ben fo I wara nan duwa yallah on hollita mo jammo dire wallahi min de do tigitigi on mi anda goreje makko ton min le mi ala sibbe ton so mi ala sibbe France ala sibbe France fe famia men goto mi anda wonbe France don me o inni lanko o do mi yidi e mudun don do holla lankadi goreje makko goto o inni lanko kanko e o do woni ko wontidi hal nal lan o inni lanko goreje makko do mo mi yettiray on tigi ma o inni lan o do nene ko goreje anni holla lan goddo holla lan hay goto in holla lay goto ton den mi ala le kadi min ton sibbe inni tebe ko be do haray kanko e ben don goto mi anda fi mudun ton wallahi on tigi non ma pi mo ya non holla on tigi non ma pi mo ya no hebi kaydi dum do mi andi dum holluno lan kaydi makko ni o hebi kaydi few dum da andi dum Italy o wonno wonno don 5 ans mara ko buri dum o hebi don kaydi few o eni lan o nene o yimbe yimbe men duuda Italy do den ko mi fala sans ude nokkure den o mi arda France min na waga sim min problem ala min sey me ala Italy do min ardu France min dum yalla ala o arti France kado eni lan nene ko mi arti France nani min na waga si yalla tan ala yalla be du wallude ne bi daw en lan nene wo ko suudu groupe mi woni e mudum no min mi fala ka suudu groupe min ni yalla tan ala o eni la wo dabbi suudu min na dum non hala ni lan har lan ko naati hala lan dum non ila non dagnande men waddi la wo eni no dabbi suudu don do no wontri e France don ila dum wadi hebi do ko doni men ala yewtude en kadi en yewtal sey na dum problem wala na ko na men haba fusala ko wona non fe ira ray tanaw ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.